assalamu aleykum musidɓe tedduɓe tawataɓe nder johli dunde baba adama yeeɓiyankoɓe Findi TV kono kay siɓiɓe Findi TV gam humpito ɗo mbawɗon wonde ɗo mbawɗon wonirde min calmini min juurima en jettide jomiraɗo joom baaɗe bawɗe ko kuɗen fartaŋe kono kadi hokken gurnam artuɗo e ɗo oɗo altine ganduɗa ko ɗo ndenno ko siifa e kella gadane jayde leydi Sénégal noɓe kewɗen wiide walla mbiyen nomin kewi wirde moon aadi bilaadi salade aɗa ɓurtituɗo aadi ko on aadi tigui min gaari humnude hakkude amen e moon min calmini goto moon kala min mbi yen fuɗɗoɗo bisimilla alhamdulillah kono kay jomiraɗo subahanahu wa taala o ken gaynide yettere alhamdulillah rabbil alamina musidɓe tedduɓe hande noon ene wayno oɗo fannu dawrugol jayne koɓe leydi Sénégal goppani ɗum caggal guuri tepen ko jayne guendirnede ceernam Amadou Moussa heewi widene le soleil nde arti kay koye tongol ganduɗa kay holko golla e diƴƴiɗo e nder leydi Sénégal e nder duuɓi jeenayyi ne wayno hoore leydi Macky Sall e oɗon secteur hydraulique waɗi kine tonno e 1250 milliards koppareji men CFA ɗum koye duuɓi jeenayyi gam de leydi Sénégal seere kaɗanoɗo ɗon koɓe kolliti noon kina tolno e temedere ujunere manam 100 000 métres cube ene waɗe distribué kala e subaka ene ɗo e nder leydi Sénégal ɗum ko tuggude lewru avril ko tongol noon ko ganduɗa jeynakoɓe le soleil mbaɗi ɗum oɗo subaka ɓe gatti noon autonomie ganduɗa ko énergétique mo usine aji ganduɗa ne tawi muɗum oɗon central mo ganduɗa ko 20 000 mégawatt ene wayno noon no e nder leydi Sénégal attene hano hannirni ɗum ne tawi nder ndeɗo jeyni caggal kan ɓe gaari e ganduɗa holko oɗon walla mbiyen commission nationale tambiɗo alhaali ganduɗa ko croissant linéaire holko ɓe tongi e batongoɓe manno ɓe kolliti de ganduɗa ko julde e taske wonata ko alarba nogas e goho lewru juillet ɗum ne tawi nder hello sappo nde jayde le soleil jayni enquête ɗen gaari ko oɗon fanno dawrugol yaadude on gonnoɗo maire mo Dakar o witte ko Halifa Ababacar Sall ene wayno de caggal hewɓe ɗe ganduɗa cuuɗde konngui beele de mawo jogoyde taw toyde e ganduɗa ko hoore leydi Macky Sall kame Idrissa Seck kanko Halifa Sall o wi ko non wanam o jaɓani ko hunde de nde o sakkito wadde gurdam kanen tawe ganduɗa ko hellotata mo nde jeyne ganduɗa kay ko o enquête ɓe gatti noon ɓe mbi ko Halifa allergique au lac rose manam o jaɓani tawtoyde mbuuro sowo ɗum ne tawi nder ndeɗo jayne caggal kan ɓe gatti ganduɗa ko natal hoore leydi ndiya nde yano yilliyade Kër Momar Sarr Macky magnifie le travail do nene Fatoumata Tall kanen tawi nder jayde enquête kono kay e gon hello mabɓe jeegomo jayde Madiambal Diagne oɗo subaka altine ɓe garti ko oɗo réforme mo ganduɗa ko loi électorale ɓe mbi ko le code de conduite de l'opposition ɓeɗon ganduɗa ko lundiɓe leydi Sénégal jaadeni de ngal ɗon pellital walla mbiyene jaadani ɗum ɗon ko wota ɓeɗon noon ganduɗa witeɓe les non alignés parle d'un travail escamoté manam ko golle ɗe ganduɗa ndewnaka lawol kono koye golle ɗe golliraka no ponno tigui gollirede ɓe mbaɗi annoncé noon walla mbiyen ɓe kabri wadde confrontation manam jippade terrain he gam kay hollide métti mabɓe ɗo hannde ni ene tawi nder hello jeeɗi ndeɗo jayne caggal kan Madiambal Diagne huftidini oɗon adimo hewno waddude tigui ganduɗa koye ɓesgu Sénégal kala e altine tigui o adanaɓe corning makko one wayno corning makko e ñalawma hande tigui o wi ko Alpha Condé aime le ceebu dienne mais pas le Sénégal Alpha Condé ene yiiɗi maaro o ɗe o coyi maaro e ɗiɗi kono de yiiɗa Sénégal ene tawi nder heel mabɓe tatabo kamɓe jeynenkoɓe Madiambal Diagne caggal kanne ɓe gatti autosuffisance alimentaire ɗo e nder leydi Sénégal Macky Sall holliti o wiya eɗen jogui ganduɗa ko doole walla mbiyen kaƴirɗe ganduɗa kay bawɗe hokkude fartaŋe taw koye ala to guittoyɗen banggue goɗɗo ñamanteeri walla mbiyen koko ñamate ɗum woni ko insuffisance alimentaire ene tawi ganduɗa koye nder holle jewɓe caggal kan ɓe mbi ko Halifa wi ko je suis allergique au lac rose oɗon burok sowo kanko de o wawa yantiden ko allergique mum nen tawi nder ganduɗa helle jeegomo nde jayde le quotidien Madiambal Diagne musidɓe tedduɓe jayde les échos ko kan tigui ganduɗa ko haala dawrugol tawta hen ɓe mbi de koɗon opposition manam lundiɓe leydi Sénégal nene mbaɗi junggo e fandu haɓere wotere gam kay hollide métti mumen kono kay ko keeɓi hen foof ƴetta ɓe mbi ko ouvre les sociétés kanen tawi nder hello mabɓe nayo e wiide mabɓe noon ɓe ganni ganduɗa kuccodirde ɓeɗon tefnuɓe ngal ɗon kuulal hollidde men no jaada hen beele deya ɗeɗon gueɗe ganduɗa kay ko waylono e oɗon code électoral wotte ɗo wonno kanen tawi nder hello neeɓo ndeɗo jayde les échos caggal kan ɓe gatti nguɗon jillugol ganduɗa hoore lendi waɗi toto Kër Momar Sarr kono kay e koyɗe makko ɗe o yeɓɓi oɗon no domaine agricole communautaire manam dakka e wiide makko noon ko hunde nde ganduɗa nde yoni no feewi o weltinimo on no debbo mo ganduɗa ko nenne Fatoumata Tall wiide makko jaggoɗo ganduɗa ko jeunesse o ene foti wadde ni kala e saaha ganduɗa kay beele omo wawa wadde inspection holno juɓɓuɗi golle ɗeɗon gueɗe jarata kanen tawi nder hello mabɓe ganduɗa ko jeeɓo caggal kan ɓe mbi ko sécurité alimentaire FAO limi e leydi Sénégal e ɗen leyɗele nde ganduɗa ko ngakkaɓe ñamere walla mbiyen ngakkaɓe ñamde kono kay
kan ene tawi nder hele maɓɓe tata mo wiimi noon leydi Sénégal ene jeeyi ɓen ɓe ngannduɗaa ko ɓesgol mumen ene ɗeɓi keyɗude seeɗa ɗum nen tawi ndeɗo jande les échos caggal kan jande vox populi ari ngannduɗaa ko on baɗɗo ndeɗon haajande to ngannduɗaa ko clé souyi e oɗon mo ngannduɗaa ko magasin taweteɗo toto sen en marine ene wayno noon en marna jahɗon tigi oɗon Ousmane Diallo ko gorko tigi yooɓi fitandu on suko gorko mo duuɓi nogas to leydi français ne tawi nder helde ɗewa nde jayde vox populi caggal kan oɗon famno dawrugol ɓe jumpi hen no hannirta ɓe mbi Macky vient de fermer les portes du dialogue et d'ouvrir celle de la confrontation ene wayno noon alhaali yewtere nde gasi ha laaɓi e wiide maɓɓe noon hoto lendi uddi ɗum woni ko uddide tigi ganduɗa ko garmi garaji kanden tawi nder lemaɓe tatabo kamɓe ɓe noon ɓe gatti ha joni jillu makko to koto Mamadou Sarr kono ha joni nder ndeɗo jayde en tawi natalla on avocat décotra mo gonɗa tigui woytotto ha joni ko protection on privé national jayde las ari tigui jumpi walla mbiyen arri ko oɗon fonno tan ganduɗa ko o Makiya Sall e jillu makko to Kër Momar Sarr e nder oɗon dak domaine agricole communautaire ɓe mbi Macky consacre la relance du Prodac ene wayno de anni hoto lendi ko artede tigi on Prodac beele de wawa tambade ganduɗa ko gueɗe ndema ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko les dak pour non seulement satisfaire l'approvisionnement ɓe mbi ko dagonal ne wawi ganduɗa ko walli leydi Sénégal e to banggue ngakkere guura walla mbiyen to banggue guura tigi no hannirta ni taw kay ko ɗo tigi remete kono kay ko hunde wawde wurude ɓesgu Sénégal ene tawe nder hello jeegomo jeeɗiɗo nde ɗo jayde laase oɗo subaka janenkoɓe Futurs Médias ɓuuri wajje ɗumen ko laygol covid 19 mo ganduɗa tigi oɗo variant delta ene jokki ganduɗa ko sarade nder leydi Sénégal e wiide mabɓe noon une seule dose ne suffit pas manam dose goto ñakkede ɗum neɗɗo kala taw ko dose AstraZeneca yonani tigi ɓe mbi ko communiqué institut Pasteur e ganduɗa kay ko kongi professeur Coumba Kane ɗiɗi foof ene tawi nder ndeɗo jeyde caggal kanna ɓe gatti hen haali ganduɗa ko baylogol on code modification code électoral opposition noon ene piiɓi ganduɗa kay ko darnude oɗo résistance beele de hollude ɓesgu Sénégal kala ɓe jaadani hen ɓe jaadi hannde koye Natalla Seck Bamba Dièye kane tawi nder heele mabɓe tataɓo caggal kan noon ɓe gatti e ganduɗa koye alhaali toto Keba maire on cultivateur mo ganduɗa kay tumama alhaali ganduɗa kay ko job cuulel mum dewle walla mbiyenna baɗiragel mum ngel duuɓi sappo e tati viol ene wayno noon ko o loosi walla mbiyen ko sawru tigi o waɗe ngel ɗon cuhlel dewel ha ganduɗa kay colonne vertébrale mum walla mbiyen wirgu mum ngo foof ene heeli kanen tawi nder hele mabɓe jenen kamɓe ɓeɗon jeynen koɓe Youssouma Dieng caggal kan ɓe gatti sippitoɗo e nder leydi Sénégal ene wayno noon la guerre des mots fuɗɗima tigi hakkude Balla Gaye 2 e B52 woni bombardier hanke oɗon face à face kanen tawi nder hele sappo e ɗiɗo ndeɗo jeyde caggal kan coronavirus e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko le Sénégal passe à 2672 cas actifs wini ko jayde libération ɗo subaka ɓe mbi ko production de vaccin l'apport capital de la team Europe ene wayno noon jencude walla mbiyana holko jogori jibnande ɓesgu Sénégal so tawi tigi vaccin covid 19 watti tigi fewnede ɗo e nder ndiɗo leydi ma won fartangui wiide jeynen koɓe libération ɓe gatti e to ɓuuri yaaji enquête exclusive no mbiye fewmi wiide so wona tigi ganda scandale ko révélation ene wayno noon hannde koye scandale on banditisme walla mbiyenna ngal bandiyagal taw kay ko ɓen rennanoɓe ɗiɗon kantiŋaji resnonoɓe ɗeɗon table to marché Colobane ene wayno ganduɗa ko sûreté urbaine fawi junggo e oɗon mafia Babacar Diop ganduɗa ko premier adjoint on toon to maire ganduɗa kay ko kañum tigui resnanoɗe ɗo copareje kono kay ganduɗa koye oɗon secrétaire général marché mo Colobane kañumen tigui ndenanoɗo ɗon kalis ene mbaɗa hen ko beela taw kay gote e liggotoɓe jeere nde fof ɓe mbin ɗum yo wat versé moni kala 2 millions pour ganduɗa ko heeɓa kantine no hannirta ni ɗiɗon marché ambulant goto fof ko capantati ha capantati e joyyi ganduɗa ko capanɗe jeegom ha capanɗe jeegom e joyyi ujunere gañumen fof gaddata taw kay keeɓa câble table aji moƴƴi ene wayno oɗo kalis fof ɓe nani ɗum e cukkiri e ñamde kalis a janandi ɗum de saabi ganduɗa ko ɓeɗon tigui pawama junggo sûreté urbaine faye mabɓe junggo kono kay andi tigui holnoɓe ndewinirno ɗeɗon copareji jananɓe jandi stade no Aissata Ndiaye heewi wiide ko kayre tigui uddata damal e kala e subaka ene wayno noon la squadra azzurra walla mbiyen la nationale Italie heeɓi deuxiéme sacré mum ɗum ko ganduɗa koɓe mbayri nawde guilni kitali 1900 hande o hanki o noon ɓe kepti fartange lappude Angleterre taw ko tiro bi ɓe mbi ko le rêve des anglais brisé ene wayno noon Harry Kane heɓani windude tarika wonde kay capitaine guiɗiɗo winude coupe d'Europe e nder ganduɗa ko équipe mo Angleterre ɓe keɓani ɗum tagal ka noon keɓɗo fartange nawde kawguel Copa Europe Copa Amérique du Sud ene wayno ko Lionel Messi o heeɓi fartange tigui winude guel kawguel guel rewno caggal mum
mo ridda kina abbo hande ganduɗa ko duuɓi limtinde Messi heeɓi ganduɗa kay ko oɗon sacré mo ganduɗa mo ɓooyi yilade nde woni ko tawte nder leyɗe Diané kono ɗo e nder Ligue 1 sénégalaise 24e et antépénultième journée ene wayno noon Teungueth FC leydi Fiscois ganduɗa ko ƴetti kawguel leydi Sénégal walla mbiyen woni champion du Sénégal ɗum de woni ko tawte nder leyɗe Diané musidɓe tedduɓe yeɓenkoɓe PDTV ko ɗum tigi wonno ko tawte kelle gaɗani jeydeji leydi Sénégal siftinde tigi e ganduɗa koye ɗiɗon opposition leydi Sénégal suude kongi faade ganduɗa ko ɓeɗon ɓe ganduɗa kay ko jaadani oɗon modification code électoral hunde foof de ganduɗa kene hujji tinte walla mbiyen ene hujjine e taw koye yaadude jamma wona kay la résistance appel à la résistance appelé gueɗe baɗe noon wadde mbiyen kongi woni kongi ene mbawi tigi nanude Sénégal ganduɗa to ko sikkono ko walla mbiyen nanna Sénégal to yiiɗa ko haajini ko wasiyade ɓe beele ganduɗa ko haqqillaji gartire beele e ganduɗa kay ko deere duumo e leydi Sénégal saabu on jii holko poɗɗen habde hande ko heewi taw wona modification code ene wawi wonde haare e fannu goɗɗo kono hande holko ɓuuri joggude haare nde holko woni haare ɓesgu Sénégal ko rewtude oɗo variant delta ko rewtude oɗo mborsou covid 19 mo ganduɗa tigi ñande kala ene jokki layde wadde holko fonno wonde hande ganduɗa ko duwe haqqillaji mabɓe saabu hande peeje nene pecca on jii ɓesgu leydi Sénégal walla mbiyen gouvernement leydi Sénégal nena hande pecce peeje fewnude ganduɗa ko vaccin ɗo e nder leydi ndi wadde men ko fartague so wona wallide oɗon mouvement kono kay hay goto wiyani sa yaadani loi fotani c'est peut être sa yaadani loi aɗa foti tigi hollude a yaadani loi mbaɗa ko beeleɗa walla mbiyen golloɗa ko jiɗɗa foof mais kay noddude woni kongi appel à la résistance gueɗe baɗe noon ko hunde nde ganduɗa yiiɗa kay renɗo musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tigi wonno ko ganduɗa komin gaddan noon walla mbiyen ko tawete kelle gaɗane jeyde nder Sénégal sikki ala min calmini min juurima goto e moon kala ɗo wawi wonde ene wawi wonirde onon hormiɓe kono kay jokkuɓe e hormade so ɓewi PDTV so wonano onon gaga min jahata kono kay so gamri tigui hoɗi ko yimo jaggue balaɓe wadde ha joni ko weltanade moon nden darde dawi ɗon ɓuuri hande ganduɗa ko duuɓi tati oɗon dewdi piidi oɗon dewdi golle piidi e ñaganade on Allah ko jiɗɗon ko walla mbiyen fandare moon ho yo Allah hokku min mbawka yettinde ɗum yo Allah hokku min mbawka weltinde fittade moon yo Allah hokku min mbawka kadi habrude on kala information mo ganduɗa ne waɗi par walla momin poti humpidde min kumpiron saabu tigi ɗum woni darnamen ko kadi ɗum saabi min daari ɗo e jeese moon ko ñagade on duwaw nde won noon son duwima Allah wona jaabo saabu pulaar ne wiya ɓerde ɓuude yoni duwaw so duwima tan Allah ne jaabo wadde mbiyenna bandiraɓe musidɓe fulɓe duwonoɗe PDTV nde won noon golle payidine nen jokka waɗede fof noon bio walla mbiyen objectif o ko goto weltinde rende pulagol weltinde pulagol kuuɓal weltinde kala ɗiɗo pullo to wawi wonde e nder duurde babaɗam wadde min calmini min juurima en jettiɓe ɓe ganduɗa ko fidèle ganduɗa ko PDTV tawateɓe nder dohli dunde babaɗama musidɓe tedduɓe arnoɗo on ɗon siifa e kala gaɗan jeyde leydi Sénégal ko Moussa Nia to karallagal to wonno toon ko Samba Diop en jetti Matimar to karallagal musidɓe fulɓe Allah jarama on jarama yo Allah hokkil